بسم الله الرحمن الرحيم مسيب جل بتدو ب ندوا عندو ده سبوا تقول دينا كم نكون ده هم ننو هون ده ما هون ده بل كون ده جاي عند كويال تنتنك ده كم كدين إسلام كون دو ودي ده أن نتين ده جماعة ده تاونو جون ده هون ده أو كون سبوا تقول دينا كم نسا كتك حق ده يمبين بل حق ده يمبجل ببين تجري hare din do andu de ko hunde ma hunde ni hunde harmude hare sabotu ko dina kan foti ko ne dan ke dina on sabotu da ma dum ko sharia mu Allah subhanahu wa ta'ala on sharina ni giya be makko ben ko on sabotu da do andu de wadi hunde ma hunde ko wadi non no giya e hunde burde hawnade de tawata yimbe julbe ben tigiri ina sabota musibe mabbe julbe go ma ko yomo dire dina kam e tawno duri ko nanata e ga yibbe julbe be hiya goddon acciti ware be sabotira mo ware makko ne ma be sabotira mo tubo makko tentu mo ban dun non kon godi de be holi wono anda ma wobbe sabotira sunnajo mo tawata himo wadi ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo kon be sabotira mo dum wono wadugol mo hijab ma rena gol mo e ko nan de mudum hare dum do ko hunde hulbinide en do accude dum hakkunde men enen jibbe men tigiri wodi non kadi wobbe go kadi e hefer be ben won be sabotu de joni ko yodire dina men kan bal hebi ke ay wobbe won be sabotu de nelado meden sallallahu alaihi wasallam wobbe sabotu ramo kongol wobbe sabotu de nelado meden sallallahu alaihi wasallam de singol e ko nan de mudum hare dum do foko hunde hadande yimbe ben no hani anyugol dum do ino hani walli tagol le lado meden sallallahu alaihi wasallam no hani walli tagol dina men kam hare no dum do no du'a fuddade hakkunde meden taw enen tigi julbe ben acce sabotugol dina men kam ko non non kase hi kadi wobbe go kanno ari saboti dina men kam anyen dum def walli to den dina men kam walli to den le lado meden sallallahu alaihi wasallam hare non no jiya e ko wallitoto en wallitagol ka dina meden yoni laado meden sallallahu alaihi wasallam jangugol men enen be julbe jange dina men kam de tawno ne en ke si andi hunde o hidende si o hidinde o mawni ne fi mayre o jiungana de kono stay woni no wodi yimbe dudu be jeyabe julbe ben dina mabbe kan tigi be anda si goddo anda hunde kon non tigi wawata ne mawni ne hare ala hare hiden hani jangugol ka dina meden fama jannen kadi bibbe men ben e kala bebe wondu den reddi den wallito den kala fala do jangude dina kan wallito den mo janga de tawno ko don tun malore meden de woni aduna ila akhirah.